est-ce que nos femmes de politique comme fa la wulde comme fa fait pouvoir africain négocier dum en wadi do guru garami jolde jawri hammo laamu ngum buri fewtude on hande on doginama e lende ande on doginama e lende quoi ko jodo extérieur quoi ni honno laamo talagin honno jogortoda election wada e leydi yaba 5 6 7 millions votanade ma an ni leydi don haraka dogunde goddo tellement que kanko tiro holaki militant be makko ben na hundu ko tun jama o mari on wadi gude la Guinée c'est tano mo anduno so yehi la Guinée on angama hande leydi ndindi waylitete le lendemain on harano non la Guinée hande no jodi ton pourquoi fuir pourquoi calcul politique oui tiketaka wala timenate contre yodi den hedi franchement attien fiala da ni nder gol quoi attien da ni nder gol quoi ko suka pay ko wona warede ko franchement dum do moƴƴana goto e men o transition so échoui ko il faut perdu quoi en fait wallah ko il faut perdu quoi en fait min conscience mi ari min soutenir ngo transition bado den dumbuya elect ndare de coup d'état wadi badi dem moka hare ko enen makko wondi wado rewri ka actual o valide pouvoir makko yey do nga hondum RPG constat isolanoma enen henum discussion wadi tontum ok dabuden ton futilité wo nyango wo gokko ko alana wonana hande RPG fo e guru garabe militant be mo fo no soutenir mo hediti be go isolama to e wata politique enen la mota ko la meta ke la Guinée ko ene warete kadi oppressé e wobbe ne jodde victimisation min ko do woni mi danande o victimisation moi je ne suis pas dedans iden warede kamen iden toñede ko ene bona warede fus e ngala ga warede la Guinée fus hande laami do be suri be on be fellude ko police we do fop ko sikdo men ko on laami ton gouvernement ngo fop hande sibe jodi ke be yewtimo be halfinta yewtere ngo yaltu andina population on ko ndu yewta ton ko musiddo ma ange min hande si suudu libama la Guinée suudu si libama laami do on département don ko siddo ma ange min si goddo fellama hande la Guinée laami do département ko ange min ko musiddo ma ange min jodde nginan no enen ko en duma ko en vit betto den toñede kamen en jonni nderta juude don problème o tanke haali pular wonali hunde wotere be wada en ko faal mi wulino mi répétino goy mi répéta kadi dum do kadi ha min non do ngandi sununu mi ala wolde do fi affaire gidale de mi yeti ko ngayo pa o video do me batambuudi e makko est-ce qu'on fami you know nam moni page monétisade mon wado do video son fami essentiellement est de vous dire ce que moi je ressens en fait on doni wi ma mina fi affaire la mu do wolde fi mo ko no woni to hunde wotere quoi acce so sattindirangol hore men magasin ji di bambe to actual do fo fermu be place ji mabbe din fop ta be jante joddi lewru no si mayi do yo fecci awan 2 joddi mabbe din be sitay ko 2 millions woda yobude magasin inne joni anko 1 million yobata parce que de balde do fa gol laali kono o joma magasin ji di yobinay be inna on yoba timmatis joma cuudi din yobinay locataire be ben fi kala madina gol laali harale kadi ko mo wi mami kadon ma yobinde dum jodde nginen o président no on veut lutter quoi luttugol ko bugagol to hayre lutte à la burdo wonde soudé unité nationale jogondirgol lutte bura on mais ko argol famintino do de wadde combat fenande jojokode mi alino do e mi demaskino do ngarakuya ko wadi mi nyande kadi manifestation wata du wadu ko action bibbe himbe ware quoi bobbe no wodi hande ko siweti bimbi be yabe soda likko tato e nayo e bonfi be arabe yeya ko pa marché ko loma kikide be soda basale tamati be hota ka sudu vers 15h be defana bibbe mabbe be nyama vers les 17h 18h on nene jo hande so wadal dum balde tati ko no nyamata ko en fait ina do manifestation fenande ko nya manifestation di fenande di bibbe on a warede pour nous rien dans le vide action ngal tubuni hubbude woko manifestation labe on to woni pita on to woni dalaba mamun konto woni awasita ko sibbe me wona warede ko na kri ben non konto be ben na sibbe men non kala fellado ka action do ko pita ton yuri ma dalaba ma labe mamamu ben no wulde argolina do rip rest in peace be do kadari contre membe pullo futa sa ede la Guinée andi tagge sikoni jean fami min kadi sifa menen ngem ngara men na arrêter victimisation fuse ngala ka wade de kamen ko ne woni wadde hore men c'est très simple jogondire point barre on hande do aya do puluno luwina do chambre salon 1 million siko so joma mali igo ari mi dawol gol sifadi affaire leji même moment donné il faut que yo tempijino di wonire non
kono si tawi goɗɗo ari tawi ka andi ko yette ba jallo bari so inna yi ono gasana mari mbuɗi ari ko 1 million mi falal winde joni maɗa 2 million soda terre maɗo 500 000 100 000 10 millions après 6 mois inna yeeya on terrain 100 000 dollars si laamu ngun ari ɗo joni inirle régularise terrain ji ɗi lagine hande kadi terrain yeyetake ɓuuri 30 000 dollars lagine koyne garta jooɗo kadi ka Facebook ɓeeɗo kadi ari kontara men ɓeeɗo kadi ari sonjugol men sonjugol honno yimɓe no yaade ƴetta comprimé lekkele ñolɗe combindi conteneur nangaɗo bonnaɗo lekkele bonɗe ñolɗe yimɓe nawnay kamen hande ɓe docteur jo yiya nawnare nde ina yaw soda kiɗo lekki arana lekki ɓe on sodoyde ara ko condi bantara on siɗɗo mara maya ɗon gouvernement o nanga ɗen conteneur je sunna ɗimɓe na daari ɓe fuɗɗike bonnande commerçant ɓe pays wallah min mi ala famude ndi leydi quoi wallah hey ɓe fuɗɗike kadade bonnana men e moƴƴa hombo sattini lagine sinayne hombo bonni ndi leydi sinaynen ko fait min on daragan ɗo kala ko molta ko si mettima kane ara han selalan ɗo quoi tranquille voilà parce que moi je suis libre moi je suis indépendant mi janta ko goɗɗo mi ala communicande kadi hay e goto parce que je veux être libre quoi en fait joragol ɗo faminti noon victimise o tum bimbi ñalorma kikiɗe keɗo gouvernement ɗo kede wimami e ngala nder ton hande nde ñande ɓayi ɓe autorisé wondema marche ji ñande waɗi feno jani alpha nanga ɗo payɓe ko yaltuno ka actual ɓe waɗi désordre ji oya inni ɓe ko sattingaɗi aron fellale e goto di Bachir nde ñande manifestation waɗuno 2 jours ka ko 3 jours pay ko ngay gotum fellaka sina kuma pay ko ngo ɓe honkuno kaw tawal kum kadi ma yano kono ɗo ɓayɓe autorisé yo felle eno ɓe wari ɓiɓɓe yimɓe ɓen hande ɗo si tawi nangete si tawi no woodi nangeteɗo fi ɗum ɗon na dumboyade ko siɗɗo ma an e min ko on duwa nangede ɗon fi ɗum ɗon kono on ɗon si o nangama ɗo joni siɓɓe makko ɓen koynata o waye na kanko duwa nangede de ko oɗa mo kala no jugirde en fonction sabuji mum ɗin hande lagine woɓɓe gouvernino lagine département ji ɗin foppi no ñoli ɓeɗo nari créé ɗo par exemple ko innete CRIA hiɗen andi koni feƴƴide ton ko goɗɗum ɗum on n'est pas d' accord mais goɗɗum ɗum kadi nous sommes d' accord lagine ɗo kasori nangama en kelli ɗen no ɓayn falaka ɓe yiyen kelli damaro yaltinaɗo ka cuuɗi maɓɓe kella gurgara kono so tawi ko momen inne o waye ko contre men wona himɓe géri leydi ndi ɓeɗo ari ni meɗen fala géri ɓe yaru ɓe jonna contrat ndi ko siko ɓeeɗa kan innen c'est bien kono siko ko men o innen o waye ɓe falama en enen ko victimisagol tum jokkuɗen e ndi leydi ko o fait victimisagol tum ɗaare hande commerçant koni wadde lagine ya soda biñiri mayonnaise 10 000 on 300 francs ara yeyandi 10 000 dollar hara kos 1 million dollar on tippo 880 000 ha joni o yeyandi 10 000 o nata joni ɓay dollar tippike mi tippi on boni wadde ɗum mon wadde ɗum lagine si gouvernement noon arini régularise ɗin ɗon piiji joɗen ɓeɗo kadi ari comptora men ɓeɗo kadi ari yawɗo addi conteneur ɗiɗi tati ono darude étage sappo luyina yimɓe no joni no ronki ay ko ñaama ndi leydi ndi fokkita e nokku parce que problème o wona le problème c'est pas le CNRD le problème c'est pas Doumbouya le problème c'est toi et moi le problème de la Guinée c'est toi et moi hande ɓe wonɓe ka gouvernement ɗo min bus e maɓɓe no to min yewtayno min fof min waɗi luttuɗo fi Alpha Condé hande si mi noddiɓe téléphone on sona laabi tati nayyi appel manque ji ɗiɗi taw no gasa si ɓe nodditalam so nunu excuse no j'étais occupé tatati tatata nanani nanana patati patata famitino keɓe occupé no ke ɓuuri fop et pourtant hari ko himɓe meɓe min joɗoɗo tono min waɗa meeting ji e groupe ji stratégie ji kono min déstabiliser Alpha Condé hande ɓen ande ɓen yade ministre parmi ces gens là yade directeur de cabinet et tout hande an e maɓɓe wata yewtude téléphone ils t'ont oublié ɓe jitino combat wonnoɗo wadde on mo kala ko intérêt mum jokki lagine hande ɗon ko ɓe laami lagine koɓe Alpha Condé ignoruno ɓen ko ɓen laami lagine hande hari déjà si élection o wadde gantinɗo hay jaspo ɓen votata ko wonɗo extérieur votata hande ko jaspo ɓen laami lagine jaspo harɗe ñinde si jasporu laamike hindu andi kon no fewndi lagine yaara yeeso goɗɗo waretake e hore tooñe hande kombo laami lagine ko sukaɓe hari ɗe ñinde Alpha Condé no écarté sukaɓe ɓen ko kikalaje tungo jonni poste ji hande kombo woni ministre ɓe ɓen sina enen sukaɓe ɓen kombo woni hande ministre sina enen sukaɓe ɓen
sina ene suka ben ko hombe woni ministre hande le Béa Diallo la be foko kusuka considéra Ousmane Gawale ministre de l'agriculture et duma be foko suka be ni ka ni société civile on ko hembe jalo woni ka gouvernement hande société civile na ene wonno be ben combattu Alpha Condé ko be laami hande kadi mo bondiren kadi yan combattre be he la Guinée ko éternel recommencement force vive 2009 force vive 2009 be combattu dadis et 28 septembre 2009 himbe wara wonno be kan der stade be foppe occupe no poste ministériel ji la Guinée sina Cellou Dalein Diallo nodutuno be himbe ben ka stade Alpha Condé ko kanko no hore on force vive donc o laami wonno ben kan der ton foppe wonno ministre sina hombo sina Cellou Dalein ko honto la Guinée yalti den badde den duubi sappo honto la Guinée yalti fi Allah ko be arube be ambobina en mayen fi mabbe be yeba mbuko e seda après 3 mois ma 3 ans be arabe forma parti politique be na be fala lama golen ko fait enen dum enen conscientise ta ko enen famata dum FNDC be ari be no dido marche Jean Alpha Condé guru gara wi do Alpha Condé yehi be woni ministre ni be ton be yeba do joni mbuko e seda acce han o transition do fedja be aro ya joni be na mi formi parti politique harbe wujji 10 15 20 millions de dollars yilto den kadi yan kellanen ben kadi yilto den kadi men kellanen ben ko aynen be no watte ngene wasene ngala hakkile ne jokki be ko fait jodo naf ko Doumbouya on a le problème de la Guinée c'est pas Doumbouya ni halani non dum le problème c'est pas Doumbouya le problème c'est toi et moi